Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka aljuma hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam aljuma moubarak ɗum noon goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo buuro sawo hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye on e banu gorko Amadou Moussa addande on ko ɓuri tengtude e cayndeli ɗi Amadou Moussa bisimilla ma no aljuma waɗi. Alhamdulillah Aissata mi salmitimama aljuma o mono ɗo eɗen cekkima o joofir e jaam ɗum ñaguiɗen jomiraɗo joom baɗe bawɗi sikkala Aissata ko wiide allahumma amin e duwuji ma kowona ɗum ko mi yi won sosoɓe eɗen mbaɗi commentaire e nder plateforme o eɓe mbi wonde bon ko korka jagguno kam e ko nandi hen en tout cas Aissata mbiɗa waɗa namdal tan kamɓe jaaboto hol cosoho korowo waɗaya entraînement ɗum ko goho hol cosoho korowo tawi hejjaki ɗum ko ɗiɗi ko ɗe namde ɗiɗi kadi entraînement o wona subaka lawde ko hedde sanga 17 heures caggal takkusan jomum waɗaya entraîné gueƴu walla e ladde nde nangue wulgue walla e ɓuɓol ngol namdal ngal noon ko sosoɓe jaaboto hayso tawi caat nan ɗo fuɗɗo wiide jaabo kañum woni ɗo en tout cas mi andi noon mini moon en gona goto mi hulani korka min ɗum noon sikkala ko salmitadeɓe no fewi kamɓe dendagal bandiraɓe neldunoɓen duuji caggal nde en cellande en jettiɓe en jii kadi appelage maɓɓe message maɓɓe kala en jarniɓe no fewi Aissata ko wiide bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko Sénégal wonti ko wiyete ko hono 46 ɓiijo walla mbiyen 46 ɓiijo tigui ko wiyete département woni 46e département ɗum ɗon noon watti ɗum ko ngal ɗo leegal walla o nokku biteɗo hono Rufisque ɗum ko hanki gonɗina tawi gonɗi ɗum ko kanko maw leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon jayndeji meɗen kala oɗo subaka pini dawi hen wadde jayde tribune udditidama ko noon tigui ndewi ko ha joni peccugol diwanuji ɗi oɗo saaha hande de ɓe kolliti wonde ko maw leydi ndi Macky Sall ƴeeli Dakar ɗum ɗon noon hunde foof tan walla mbiyen nokku foof yaadi e sammuɗum ɓe kolliti wonde ko nokku biteɗo hono Diamniadio kañum e Keur Massar wonde Rufisque oɗo saaha hande de kañumen gon jopade e fanno Sangalkam Jahay kañumen gonti ko wiyete arrondissement Jahay kañumen de tawate o saaha hande koye nder département mo Keur Massar kono ɗum ko noon ɓe garti e Bambilor ɓe mbide kañum wasi ko tolni e nokkuji woni guure joyyi tawi ɗen kala o saaha hande mbabima e nder club walla mbiyen e nder commune biteɗo hono Sangalkam ɗin konguɗi jajine tawe e hello joyyi e nde jandi witede la tribune jayde l'exclusif nden ɗon ne ari e ko yiwti on ɗon fannu ɓe kolliti wonde de ha joni ko collectivité territorial kono kadi e ko wiyete aménagement du territoire jafoɗon ɓe kolliti wonde de ko maw leydi ndi Macky Sall oɗo saaha hande de no wayno waɗi tabal mawgal taade kay woni o fecci dendagal nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hande o kollitade wonde ne joguino caɗele to banggue kewedi Keur Massar ko hen jeeyaɓe kolliti wonde wattama ko yiti ko e département le soleil ko addi hande nden arti on ɗon fannu ɓe mbi ko Keur Massar kañum di woni 46e département ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko maw leydi ndi Macky Sall oɗo saaha hande di hunima ngol konngol ngol hokkuno ɗin ɗon ɓesguji wontuma noon ɓe garti ha joni ko yidde wiide wonde de ɗum ɗon ko ha joni gam fewnidde caɗele ɗe ganduɗa e mantiniɗe ne tawe e yoga e ɗin ɗon nokkuji saabi noon on ɗon nokku waɗa ko yiti ko e 46e hono département ɗo e nder leydi men Sénégal nden arti on ɗon projet to banggue ha joni wadde ko wiyete wadde Keur Massar département ɓe mbide ɗum ɗon laatima e ñalawma hanki o yontuma noon ɓe mbide ko découpage mo ganduɗa hande addi gulali lukali kono kadi e gueɗe kongui goni ko mbi polémique ɓe on tuma noon ɓe mbi ko Sangalkam kañum oɗo saaha hande de feccama jeyama e Bambilor Oumar Gueye kam e Diagne Diop ɓe kolliti wonde de ko haare nde ina jokki Jahay Parcelle nokku biteɗo hono ñakkul rap kañumen kala ɗo saaha hande tawtoyama e nder département mbo Keur Massar ɗin konguɗi e famamuji muɗum kala ene tawe hello joyyi e nden jayde le quotidien Amadou Moussa sisiɓe jobjoɓe soɓe nani mandaɓe cikkata ko kalis kono o kam wona kalis jayde manda ko noon tigui ko jayde manda no mbiɗa ni nden ɗon jayde Aissata ko jayde hesere nde kewɗen hebde oɗo saaha e kala subaka ɓen garti koye on ɗon hono découpage administratif ɓe kolliti wonde de sa yiiɗi famde Dakar woni jayde ari andinɗen ene wayno ko ɗo woni carte kesso wuuro lamorgo ngo Dakar aɗa soyno Sangalkam kono kadi e Keur Massar département kesso o Mbaw kono kadi e Rufisque Ouest kam e nord wondude e Sébikotane ha toon to Diamniadio e Bargny wondude e nokkuji kewɗi ganduɗa ɗi hande ko wayno Rufisque en foof de ɓe kolliti wonde ko ɗeɗo carte kesse goni kartal kessal ngal Dakar e tawate ko nder nde jayni mbiɗa hono lo mandat
li quotidien rewi hen nden ɗon ne wayli sawru mbaggu e subaka hannde o nden ari koko hucca ko woni julde korka ɗum ɗon noon ene weela sosoɓe oɗo saha hannde tawde ke woni korka woni koye gasde ɓe koliti wonde de kaɗa korka hikka Aissata ko kurhuli mawɗi woni e yurnade ha joni e ñamele meɗen holko jeeyon sababu ɓe mbi tan de ko won bactérie ji jiiya walla ni coyna e ko yetti ko e légume aji ɗi woni lijumaji ɗi ganduɗa ɗi nana jeeye oɗo saha hannde e nder jeeri leydi meɗen Dakar e nder jeereji leydi meɗen Sénégal ha tengti lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon eɓe jañño ɓe koliti wonde de ko ɗum kulhuli mawɗi oɗo saha caggal nde ɗum ɗon yiya hen eɓe jañño e nder helloɗiɗi e nden jandi witende li quotidien la dépêche nden ɗon ene wayno ko hesere kamne ari e ko yiti e ha joni e tabal mawgal walla mbiyen e baɗal mawgal ngal duwan leydi meɗen Sénégal waɗi so nanggude ɗe coprede ganduɗa ɗe ko copreje jonde no fewi ɗum waɗi ko toon to nokku biteɗo hono gacci e nawwudde o nokku tawete koye diwan mbo Kaolack woɗɗani hono Kër Ayiba ko hakkude keero leydi meɗen Sénégal e dowla Gambie ɓe koliti wonde de duwan o nanggui toon ko tolni e temedde ujunaji ɗiɗi e capanɗe walla mbiyen e temedde ɗiɗi e capannayyi joyyi ujunere tawi ko copreje euro tawi ko banggue faux billet ɗum ɗon nangga ko e nder bus mbo transport en commun aɓe garta famille nden noon ɓe kolliti wonde ɗum nangga ko toon to hedde woɗɗani Kër Ayiba tawi noon copreje de ne wayno nangga ko sanga 1 heure du matin wonno ko ñande 4 lewru mai e nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe kolliti wonde noon ene wayno ko oɗen copreje walla ni on ɗon jaggaɗo hen ummino ko toon to Diawɓe ina fayi ɗo e Dakar ɗen konngol jokkitoyi e hello nayyi e nden jaydi witende la dépêche jeyde stade quad nden ɗon ne oɗo subaka hannde ari koye natal Edouard Mendy mo ganduɗa waɗi match mantiniɗo demi final retour e ɗeɗo balɗe ɗe jawtuɗen ɓe kolliti wonde de oɗo saha hannde ko toɓɓe 4 paadi Edouard Mendy so waɗi ɗum ene wayno ñalawma hannde o limte e mawɓe ɗum ɗon noon o adarto kala ha joni ko wappade mo ganduɗa ko Riyad Mahrez gam o heeɓa ballon d'or africain ɗum ɗon noon rewata ɗon ko ƴetta ko yewti koye on ɗon Ligue des champions européenne kono ɗum ko noon kadi o wawa ha joni folde e yesso hono biteɗo Ederson woni gardien du but mo Manchester City gam o wona gardien du but ɓurɗo mantinade toon to leydi Europe kono ɗum ko kadi o wawa ha joni natude histoire tawi hono no wano hono biteɗo Brice Gopler kono ɗum ko kadi ha joni o wawa ha joni mbiyen tawtoyde Sadio Mané tawi ko goto e ɓiɗɗo Sénégal najo meɗo ƴettude on ɗon Ligue des champions européenne kono ɗum ko tawi hen Europa League ha joni ko toon to Europe final o andama ko hakkude Manchester United e Villarreal on ɗon final de waɗata ko toon to nokku biteɗo hono Dansk tawete ko e nder Pologne wonata ko ñande 29 lewru mai nduɗo ndu gonɗen jeyde coftal balli suñu lambu uddata damal kono noon tigui oɗo ñalawma hannde aljuma o kayri uddata damal ɓe koliti wonde de ɓe gaari koye omo ganduɗa ko Balla Gaye numéro 2 ɗum ɗon noon ko combagne makko tati ɗiwo heeɓi walla mbiyen ɗiwo ɓafti e juuɗe mo ganduɗa ko Gaston Mbengue ɓe koliti wonde noon ɗi noon combagne tati ene waɗi hen ɓamtare kono kadi ene waɗi hen caɗele eɓe garta hen noon holtan nden ɗon ɓamtare wonde hen kono kadi eɗen caɗele so en tumnima konngudi biteɗo hono Max Mbargane koliti wonde de risque gonɗo hen o kay ne wayno ko hulede woto gañade e hakkude lomlomte ɗen ɗon combaji Abdou Bakhoum kamne suuti hen konngudi holliti wonde de foof e wade noon kam mo wawa ha joni jaggude on ɗon forme makko Zallo kañum holliti ɗum ɗon ma waw hokkudemo fartange wawa wadde entraîné no fewi kono ɗum ko noon ɓe garti andi nden oɗo saaha mo kalten kanko mo ganduɗa ko hono biteɗo Balla Gaye 2 omo toon to France gam wadde entraînement ko toon di o julata korka makko kono kadi ma tolno e technicien ji joyo gam hebludemo eɗin combaji tati payadi ko ɗin konngudi jaajji woni ko jayde nde dawri e nder hello joyyi nden jani witende sunu lambo uddude e oɗo subaka hande roɓino men jayndeji noon tigui Amadou Moussa kono noon ha joni koye banggal coftal ɓalli keddotoɗen no aljuma foof wonata eɓɓore mon wonata eɓɓore wonde nde ɗum ɗon noon hande kaleten tan koko ganduɗa Amadou Moussa semaine oɗo foof nani haale woni CAF ƴewgol moɓe ɗo e Sénégal wiide tan ala stade mbaɗaɗo homologué woni ala stade mo ganduɗa yete ina wawi dañde football professionnel ko noon de ɗum woni ko ganduɗa ene Amadou beele ko welsinare walla holko saabi ɗum en tout cas koko ganduɗa yette dal yonnaka saabu leydi pondino Sénégal to banggal sport leydi pondino Sénégal to ganduɗa yette dan wol inde muɗum yettima toon te nawi ɗum toon ko sport hande wonna leydi ganduɗa ala stade moƴƴo ɗum ɗon mataw tan ko ruttare caggal Amadou Moussa ƴewtinoɗen guila mataw 92 e Sénégal 92 ha joni Sénégal ala stade goɗɗo mo ganduɗa ko stade mawɗo guila stade omo ganduɗa kañum woni Léopold Sédar Senghor hande ine udda wiye ko liggeyaji stade goɗɗo noon parane woni stade Diamniadio cikkuɗa to Amadou Moussa hande so tawi liggey o ine rewneteno lawol rewnude lawol woni liggade ngal ɗo banggal ha udde
liggey goɗɗo uddite beele ɗum ɗon wonata ko ganduɗa kañum wonta ɓurale Sénégal sabu ƴewtindama hayso wona banggal stade Sénégal koko ganduɗa liggeyaji saaha fo jiiɓete tan so ɗo fuɗɗama ha ɓooyi udde ɗuma uddite to kadi fuɗɗe koko ganduɗa addata ko jiiɓore to liggeyaji jawata gasde wiyaka gasata kono jawata gasde Amadou Moussa andi ɗum ɗon ko ɗum probléme Aissata so tawi mbiɗa jabto ngal namdal hunde so rewama tan yo rewe ha joopa dokken yeeru enen wonɓe ɗo hande en mbaɗa revue de presse a wawa rewde jayde wotere puɗɗade mbiyaɗa addoya wonde alay saago ma ndewande hande gasa ɗum ko yeeru wonno en tout cas ko ɗum woni ko jiiɗen leydi Sénégal guila dawa dawi ha ɗo kalten ɗo golle ɗe kewani rewidede ɗo jubbete fuɗɗe ɗa hen eɓɓe ko heddi ko kadi aussi wona e miijede e on tuma wiye kaari nane gollo tawi golle ɗe wona deggodirde mbiɗa sikki rewnal gueɗel gotel nguel ha nguel joopa ɗum ɗon wonno ko ɓurno moƴƴude ko ɗum ɗo hulata noon hon ɗum ɗo wasa heɓtade hen saabu eɗen ganduno stade Lat Dior mo Thiès répondaki e norme international no FIFA yiri e hono no CAF yiri donc so tawi en garti e on ɗon décision mo ganduɗa ko kamɓe instance africaine o ɓe garti hen ko ɓe kolliti wonde e nder hono 54 ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e nder ɗo e Afrique est ce uji ganduɗa ɗi jurnitama tawi ko membre CAF kañumen kolliti wonde ko nde wayno ko tolni e nogas ɗiɗi ko nde wayno ko kañumen tan ha joni mbawi joni o jaɓɓade potiri munen tawi koko wiyete ko tawi ko ha joni tawi ko à domicile manam ko ɓen tan mbawi jaɓɓade guure ɗe e ɓen ɗon noon nogas ɗiɗo eɗe walla e ɓen heddiɓe eɗen gandi Sénégal ko hen jeeya Burkina Faso ko hen jeeya ko noonne kadi Centrafrique Gambie Libéria Malawi Mali Namibie Niger ene wayno ɓeɗo kala ɓe limtuɗen ina tawe hen ɗin ɗon kala noon eɗen gandi hannde ko leyɗele ɓurɗe hewɗe ɗe jeeya ko ɗo e Afrique banggue hirnaki won Afrique de l'Ouest donc ɗum probléme mawɗo vraiment par ce que Aissata football wawa yaade gaga stade de football wawa yaade gaga manam de terrain tawi ko nokku batteɗe entraînement football wawa yaade gaga ko ganduɗa ko wonɗen ɗon gollorɗe kalɗen hayso tawi a haali stade mo ganduɗa ko stade de l'amitié wonko saabino mahano ko 1992 Sénégal ene jabɓo ko wiyete CAN manam e nder hitande en jii hay on tuma CAN wayanno way joni saabu joni ɓamtade ene mawni so tawi aɗa jabɓo CAN alay saago jogoɗa ko famɗi foof stade uji 4 tawi ko stade uji ɗi ganduɗa ɗi keptinaɗi e norme international hande o ko ɗum hunde hulɓinide leydi Sénégal mo ganduɗa ene jogui jour uji pattam lami leydi Sénégal ɗi ganduɗa ina ardi e yeeso CAF woni gardigu on ɗon classement ko tolni hande e lebbi nogas e manam ko ɓuuri duuɓi ɗiɗi kono ha hande so wiyama wawa zuude wadde recevoir manam à domicile ko hunde ganduɗa nde vraiment fotano wonde donc noon ɗum ɗon kala hunde wano wade kam CAF yiiti feere ɓe dirtini ɗin ɗon ñalɗi ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ponnoɗi jaɓɓade woni e on éliminatoire mondial Qatar 2022 wattama mois de septembre e on tuma ɓe mbawa ƴewde peeje kono kam vraiment ko hunde ganduɗa nde ina soofi no fewi en tant que leydi Sénégal noon tigui Amadou Moussa te Sénégal ne woni leydi ganduɗa ko mbiɗa joni ko joueureɓe muɗum walla fettoɓe muɗum ko heptinaɓe to woni foof e aduna o hande ala club walla mbiyen hewani club aji ganduɗa ma yaɗum e banggal Europe tawa a tawani hen sénégalais surtout club aji mawɗi aussi voilà joueureɓe sénégalais ɓe hande ɓe kewi kewgol ganduɗa mataw ina jeeyani ko ganduɗa kanko Aliou Cissé saaha pour o daña équipe mo foti darnude walla no wiyete ni 11 type ma sattu saabu ñande foof omo jogui ɓe ganduɗa omo foti nattindeɓe ɓe ganduɗa sénégalais ji fof pawi hen guite mumen ko joueureɓe mawɓe wadde ɓeɗon noon Amadou mbawno tan ruttinede teddugal ko e nder leydi mumen tawa soɓe gari ɗo eɓe daña stade uji ganduɗa eɓe mbawa hen fettude no hannirta ni saabu neɗɗo wowde lelade e matla ara weltane Amadou Moussa leeso ñalgo aɗa andine hamnine musite ko ɗum ɗon woodi ɗo e nder leydi men Sénégal wadde a saaha a yiyat soɓe gari ɓe dañat probléme fettude ɗo e nder leydi meɗen saabi ɗum ko neɗɗo wowata ko ganduɗa ko kañum woni ko moƴƴi ko are ko ganduɗa yette moƴƴani ɗum ɗon ne yoɓe dutte teddungal noɓe duttete teddungal noon ko tottede stade uji moƴƴi Amadou Moussa banggal basket o ko noon banggal handball kam haalaka ni goɗɗum sport aji foof ɗo e nder leydi meɗen Sénégal koko ganduɗa ine welsinda no fewi ete koko ganduɗa noon kañum ine jeeya ko nannata kalis walla mbiyen gartam e nder leydi surtout Aissata eto kalaɗo to banggue basket eɗen jogui hande Dakar Arena eɗen joguino stadium Marius Ndiaye hay so tawi nanɗo won ko gollete hen eɗen jogui ko ganduɗa ko wonko waɗa en kaali joni lamba eɗen gandi Dakar Arena walla mbiyen ko wiyete ha joni woni oɗo stade gonɗo to Pikine stade mo ganduɗa ko lamba mo ganduɗa hande
ina waɗi fayide kono sa daari lambo wonani international ko woni ko international ko ɗum mbi sikki fonno toppirede ha moƴƴi e saaha mo ganduɗa ko baɗɗo fayida hayso tawi no mbiɗa ni won puɗɗiɗo yaltude leydi oɗo saaha toon to Diamniadio puɗɗiɗo dañde forme kono ko hunde ganduɗa faada ko ɗo ha 2022 wawa fadde saabu match ji nan ɗo lombi hakkude leydi men Sénégal e leyɗele goɗɗe e on tuma noon min ñigoram fayi koye mo ganduɗa kam woni jagoɗo tambiɗo gueɗe coftal balli saabu o waɗira ɗo henna ko gollude kono kadi e gollinde ɗum ko goho goɗɗo ko maître Augustin Senghor mo ganduɗa kam woni président mo ganduɗa kam ardi fédération hono to banggue fédération joguiɗo football leydi meɗen Sénégal donc so tawi on ɗon mandat ji muɗum ɗi reggodirɗi ɗi nan ɗaɓɓa hande 4e mandat ha hande ronki e nder mandat muɗum dañde e stade mo ganduɗa to so sukaɓe gaari ina mbawa ɗon fettude e stade moƴƴo mo ganduɗa ene mbawa wadde exprimé golle muɗum jiiya yimɓe ne mbiya ɓe beelaka fettude pourtant Europe aɓen petta naggam e saggam iwjeri huccibal tawi wona gotum a haali joni esruji ɗi gona gotum tere ɗi gona gotum ɗo fetteteɗo e gonkaji ɗi aussi wona gotum donc noon sa yiiɗi hokkude équipement ko wawi ko gollude no hannirta ni alay saago mahnama esruji hono no Afrique du Sud mahnama esruji hono no leydi wadi no Maroc walla wadi no ganduɗa kañum woni Égypte leyɗele ganduɗa so tawi jour ji mumen gaari ina beltina pittali ɓesguji mumen kono noon vraiment en ñiŋi ardiɓe to banggue coftal ɓalli leydi ndi saabu ko ɓen ponno ñimde takke e on tuma mbawen dañde esruji ɗi ganduɗa ɗi sukaɓe so gaari ina mbawa wadde exprimé ha joni mbawa ko mumen Aissata noon tigui Amadou Moussa koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen oɗo subakal juma hande ko tuddete won aadi so altine so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat